weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to yaare law boode calaga wocci zidiɗa doggo jeeriyela tumbere saare alpha saare damba kon waktu yoni ha tonema jawande kame guiɗi binne ene jeeya e gardede kabaruuji men to leydi Sénégal ñalawma hannde o kawguel biyeteguel baccalauréat e fuɗɗima e nder jokli leydi ndi kala tawne wondi kame nden kaya kisala toon to leydi Mauritanie caggal jillo hoorejo leydi ndi toon to ɓogge hirniti kikiiɗe hanki o e jagorɗo kalfinaɗo ndema holliti oɗo saaha mo gonɗen aɓe jiiɗi dañde e maaro yonko no feewi toon to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo paggunu biyeteɗo Boubou Cissé e sifodire boñ windere nde kene foto wonde capanɗe jeenayi e jeetati milliard koppreje franc CFA taw kadi koko fate banggue ndema toon to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men kotanene Abouba Adama Baro hoorejo leydi ndi fuɗɗi jillu mum e nder leydi Gambie kala toon to Guinée Conakry jagorɗo kalfinaɗo kaldigal ko wiyete communication joddima e jaydiyankoɓe hanki o holliti hay lundiyanke goto haɗaka ya haalde scène national mo leydi ndi toon to leydi Côte d'Ivoire yogay dente kolliti ma ɗoftodire hoorejo leydi ndi gam lammintindemo hitande ujunnaji ɗiɗi nogas musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni joni jañoɗena Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal Pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare sappo e jeeɗiɗi morse hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati kabaruuji men ɗemngal Pulaar toon to leydi Sénégal oɗo hen subaka hannde kawguel biyeteguel baccalauréat e fuɗɗima e nder leydi ndi kala e kamɓe ƴamoɓe guel ɗon kawguel kala soɓe ndenti koɓe temedere capanɗe joyyi e jeetato ujunere taw kadi ko ƴamoɓe kawguel biyeteguel baccalauréat e nder leydi Sénégal kala caggal noon oɗo saaha mo gonɗen nden kay kisal ene waɗa e nder nokkuji ɗo ɓe ƴamata ɗo kene foto wonde sappo e jeetati ujunere neɗɗo ko ɓen tigui goni renoɓe nokkuji ɗi téléphone ko fate banggue cartable walla ni big walla ni gueɗe kewɗe no fewi so tawi tawame maɗa on saaha ma tuumin gonɗa tigui koye wujjude guel ɗon kawguel ma ridde e jangguina leydi Sénégal ko wona ɗum ko noon kawguel jawtuguel kene foto kawguel jawtuguel kene foto wonde jonte ɗiɗi to kadi ko wiyete baccalauréat technique taw ko wiyete baccalauréat ngel kawguel technique ngel ɗon kene foto wonde temedere e nogas e jeetato neɗɗo woni ko riwa hen caggal kay nde ɓe nanga ɓe nanguida yoga e noddirkon mabɓe gam tumede ɓe goni tigui koye guyka eɗen noon eɗen duwonoɓe kamɓe dendagal ƴamoɓe kala nde gueno rokkata ɓe kawguel mabɓe kamɓe kala ɓe mbawa dañde ɓe jaaha to duuɗe jaaɓi ha tiri gam garɗinde jangde mabɓe ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale joɗɗo jamma noon ko sukaɓe rewɓe yeeyoɓe koye mumen kanko noon o wiyete ko Aissata Camara woni inde makko o taƴanama ñalawma hanki o lebbi jeegom mawo lelo e kaso taw kadi ko toon to Dakar kanko suka debbo noon o jibina ko hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e ɗiɗi toon to West Foire caggal noon profil makko to banggue Facebook o jaggi tigui ko natal debbo natal suka debbo biteɗo ND gurɗo toon to leydi France taw kadi ko suka debbo garɗuɗo no fewi taw kadi ko gonɗo ya suudu mum woni desaɗo ko on tigui o jaggi natal mum o waɗe profil makko beele kadi omo fooɗa ɓen sosoɓe jajaɓe liliɓe barinaɓe gaygaɓe geygueɓe kala e sexe ɓe kala mo fooɗa ɗumen beele kadi o wawa dañde kilineɓe jamma caggal on yimɓe hewɓe jii natal ngal gonɗen tigui mbawi jokkodirde oɗon debbo gonɗo toon to Europe on noon holliti wonande oɗo saaha mo gonɗen ene gasa taw koko waɗa ko wiyete pirate nden noon mawni ko gorko darima hen darde tindelang dadiɓe mbaɗemo ko losko ha mbawi yitudemo caggal jiitimo noon kanko on suka debbo biteɗo Camara wonano joɗɗo no fewi kono ko ngal natal o golliranno so tawi a yingal tan sa renake a noddanmo beele jaaha to woni to ko nden tigui dadiɓe mbimo teeb ñalawma hanki o noon wadarima yesso ñawoɓe o taƴanama lebbi jeegom omo lelo e kaso eɗen mbaɗi erago dendagal bandiraɓe kala nde ndenoto wadde profil uji mumen nate yimɓeɓe ganda ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Parcelles Assainies hasalema Grande Médine e toon noon waɗande
kay sukaɓe finoɓe toon e gardugol biteɗo Babacar Ndiaye ɓe kolliti darde mabɓe oɗo saaha mo gonɗen toon to Haslem Grand Médina ko yidde kay ɓoftude yogay ceene caggal noon teskede yogay boliɗi ne mbaɗi ceene kewɗe no fewi werla wawa yaade haalaka kam neɗɗo ni so tawi aɗa yaha jahata kaɗa lofo e ɗeɗon ceene oɗo saaha so heedi kamɓe noon ɓe pottiti kamɓe kala gam ustude ɗeɗon ceene beele kadi newna ya gara e nder booli leggal mabɓe so tawi kay yiyama oɗo saaha mo gonɗen yimɓe hewɓe kewani wawde yaade ɗeɗon ceene ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Louga e falde Louga nogas e jeeɗiɗi lewru mandiro hen ndu ko nden tigui baade ɓuɓɗe jippino e nder leydi Sénégal kala yogay mabɓe noon koccino tigui jinɗaguji mumen jeehi toon to ladde gam jabboyde yoga hen jabbi ñebbe ɓe jabbi guerte ɓe jabbi gawri woni kadi mbaɗi makka foof noon oɗo saaha mo gonɗen guila nden ha oɗo saaha mo gonɗen hay wadere wonde simtani ɗen baade ɗe cimtani noon hollitama gawal puɗɗino kala fudde kal kankal kala kal ɗasɗi oɗo saaha noon goto mabɓe kala nana daara ene waklita juuɗe mum ala ko wawi hen hay seeɗa kuntala ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Touba oɗo werla ko 4 o naatino e leegal biyetegal Darou Médina Darou Mina ko toon tigui wonnanno jamma sanga 4 heures jamma aɓe jiilotono joom bitik goto biteɗo Baye Moussa Gueya nden ɓe gaari ha e bitik makko ɓe dañi tigui helde nokko ɓe naati toon ɓe nanguimo noon ɓe kaɓɓimo ha tiiɗi ɓe mbimo yo yaltin koppareje ɗe o joguiɗe nden noon wo salima ɓe nangui fetelaji mabɓe ɓe tukke sara noppi makko ɗo ko ɗon tigui ɗe gayni kuure jonde no fewi gam hulɓindemo kanko noon o hulani hay seeɗa kuntala ko nden tigui o jaɓani haalde ɗo mofti koppareje ɗe caggal on ɓen kuuli wonande piyanɗe ɗe jeehi ene gasama dadiɓe legal ngal notto hen ko nden tigui ɓe mbaɗe ladde jeehi kankamo heddudima cellal makko e jewdi makko kala oɗo sanon finoɓe legal biyetegal Darou Mina e nder Touba yidde mabɓe ko laamu ngu yo ɓeydu toon nden kay kisala caggal on teskadeɓe ɗeɗo gueɗe ene mbaɗa e kala saaha e nder legal biyetegal Darou Mina e Touba sen giwi toon to leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie jillo hoorejo leydi Mauritanie ñalawma hanke o toon to ɓogge dow jeeri toon noon o holliti toon warande kay ndema ko fate hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenayyi ko fate banggue ndema maaro jaɓɓama toon noon jaɓɓugal payodingal mo yaade jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue ndema taw kadi ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue ndema biyeteɗo le mittu mbiyeteɗo lemmin mittu on tigui wayade onon holliti oɗo saaha mo gonen yidde mabɓe ko yidde rendinde kene fota wonde te kene fota wonde 348 400 000 tonnes taw kadi koko fate banggue maaro jogori yaltu noon koye 670 hectares taw kadi ko gondi e nder ɗiɗon laddeli beele kadi leydi Mauritanie wawa remde maaro no hannirtani hen ko wona ɗum ko noon toon to ɓogge hanki dañi hewɓe arɓe toon gam hollirde oɗo saaha mo gonen yidde mabɓe aɓe jogui natte kame ararayuji yidde mabɓe kay ko hoorejo leydi Mauritanie yo ƴamto mandamum tataɓo e nder leydi Mauritanie dañi noon iwɓe toon to kiifa kañumen ne gaari ne jogui natte ne binda kiifa ala ndiyam ɓe gullitima yogay nokkuji ɓe gullitima kadi dumuna jonɗo no fewi toon to kiifa ɓe jogui caɗele ndiyam kono noon gendarme aɓe hettunoɓe nden kay kisal kefti araruji mabɓe kame natte mabɓe woni ararayuji kame natte ɗe keftaka ko ɓen tigui joguinoɓe gam wiide hoorejo leydi Mauritanie yo ƴamto mandamum tataɓo e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale nokku biyeteɗo Tiguine toon kadi accident musɗo waɗi toon Kikiiɗe hanke o e nokku biyeteɗo Salam noon ne tawe 90 kilométre hakkude muɗum e nokku biyeteɗo Tiguine ganduɗa waɗi 14 o neɗɗo gañiɓe hen gañande musɗe no fewi hen jeeya ene tawe hakkude Wurɓe e Mayɓe oɗo saaha mo gonɗen no jayne nde holliri wonande kay nokku biyeteɗo Kermasine ha fayenma PK7 toon kadi to PK7 mo Rosso e toon kadi accident musɗo waɗi toon ñalawma hanke o taw kadi ko camion mawɗo no fewi kam tigui panno ko wona ɗum ko kadi PK 55 toon kadi accident musɗo waɗi toon teskama noon ɗeɗo hen balle ɗiɗi e lawol Rosso waɗi accident ji jonɗi no fewi ɗe mbasi tan bandiraɓe dongnoɓe werlaji so tawi a joole werla maɗa tinno yaaru sesa ganda kamɓe jonuɗaɓe ko joomen galleji tene kadi ko jambuɗen yahoɓe booli mumen ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayde witen adara en fo ɓe kolliti wonande général chef d' état majeur général biyeteɗo Misgahou waɗi
jillu mum ñande hecciyankede toon to ñordi sahela toon to ñordi sahela waɗi toon jillu makko joddima toon e cheikh mouhammed wulde cheikh amahullah ɓe jewtidi toɓɓe kewɗe ko fate banggue dawrugol leydi Mauritanie kanko général on o yehi tigui koye nelago hoorejo leydi Mauritanie ko fate banggue oɗo saaha mo goɗen ɓe goni tigui koye heɓlanade ko fate banggue sumgoji mairie ji kamen sarɗiyankoɓe e nder leydi Mauritanie kala beele ceernajo yimɓe mum wonɓe e nder leydi Mauritanie ene mbawa jaggande hoorejo leydi ndi koyngala joni tonto leydi Mauritanie keddorɗena ma en kal e landaji lundo ha tente landa mbiyete ko RNRD taw kadi katta wassul ka wiyete landa mbiyete katta wassul ko landa islamiste en kamɓe noon ɓe jooɗima ɓe kolliti oɗo saaha mo gonɗen maɓe kollir koye mabɓe e nder jokli leydi Mauritanie kala ha tenti kene fota wonde 156 commune e nder leydi ndi kala maɓe jillo hena beele kadi ɓe mbawa gagnade taw kadi ko sumgoji jogorɗi wadde ñande goo lewru septembre ɗo tan e lebbi ɗiɗi paaɗi so gueno haji 360 ko jaydi witano ɓe kolliti wonande landaji taw kadi ko keptinaɗe e nder leydi Mauritanie kala so ɗi ndendi koɗi 100 landa wonande million ngaji 4 ɓiɓɓe leydi Mauritanie naɓe kala so tawi noon koto banggue Sénégal yettina toon ko 250 landa wonande kene fota wonde 15 million taw kadi ko ɓesguji leydi Sénégal naɓe kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaali jayde witende tawari ɓe kolliti wonande gardiɗo nokku binditagola toon to tiguino uddi nokku mum ha laaɓi o wiyete noon ko wulde taliba kanko wul taliba o uddi nokku binditagol ngol saabi ɗon o holliti wonande kayitaji kewɗi ɗereji kewɗi ko fate banggue carte d'identité ji ɗi gadda toon taw kadi jomumen garani winditade o holliti noon guila ñande aset ɓennuɗo ha fayen ma ɗo saaha ɓe binditi kene fota wonde ujunnaji ɗiɗi ɓe binditi toon kene fota wonde ujunnaji ɗiɗi e ko fawi ujunnaji ɗe capanɗe tato neɗɗo oɗo saaha noon o uddi nokku makko ha bawɗo lomtademo ara ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗena ma en kaala jayde RFI holliti wonande jokkodiri e ɗiɗo to kadi ko jeeyaɓe fedde darinde haɓade kalifide nder leydi Mauritanie wiyetede Iran Mauritanie ɗiɗo e mabɓe jagganoɓe taw kadi ko seppoji bannoɗi hitande ujunnaji ɗe 16 gudda e nokku biteɗo bira mugrena kamɓe noon ɓe kolliti konngudi mabɓe caggal nde ɓe ɗoccita ɓe kolliti konngudi mabɓe toon to RFI caggal kay nden ɓe nangam ɓe nawa toon to kaso biteɗo bir mugren caggal noon ɓe nawa nokku biteɗo tindufa noon ne tawi nder falde Algérie hakkude mum e Sahara taw kadi e nokkuji goɗɗi taw kadi woɗɗani mali no fewi caggal ko lebte mawɗe ɓe lebta toon tene ɓe ñamata ɓe jarata to ɓe mbaɗata ɓe ñalata ko fiyede tene kadi ɗo ɓe mbalata ɗo wona hunde moƴƴere no fewi taw noon yaltinɗin konngudi ko goto e mabɓe sokono biteɗo Abdullaahi Matalla Saleh ne wonde Moussa Bilal Ibrahima ɓe kolliti e lebte musɗe tene cattuɗe ɓe lebta toon tene kadi koɓe tuuma ko hitande ujunaɗe 16 hay dara hen ala koɓe mbaɗi so wona tuuma muymo ɓe tuuma e nder leydi Mauritanie sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali sifande nandiren waɗi hakkude jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue faggudu leydi Mali biteɗo Boubou Cissé ene wondi e gardiɗo taw kadi koto banggue Afrique boñ windere biteɗo madame Sokhayni Kane ɓe cifodiri nden sifande noon waɗi koye nokku taw kadi ko jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue faggudu leydi Mali ɓe cifodiri toon kene wona 97 milliards koppreje franc CFA ngam ko fate banggue ndema e yoga e nokkuji leydi Mali kala joni toon to leydi Mali keddoɗena ma en kaaloɗo hen gorko wiyete ko Nuhu Cissé walla mbiyenno Nuhu Cissé o ɓuuri andire noon ko Abba kanko woni conseiller technique to galle Kuluɓa lamorgo leydi ndi to Ibrahima Boubacara Keita caggal o nde ɓe gonno e wer laamu ɗoftodira Ibrahima Boubacara Keita nden ɓe giwi mofti aɓe payi toon to Bandiagara hakkude mofti e Bandiagara ko ɗon tigui werlama ko waɗi accident kanko noon ko ɗon tigui o heddi oɗon saaha noon galle Kuluɓa taw kadi ko jaariɗo Ibrahima Boubacara Keita ne jogui sunare caggal nde conseiller makko tegnimo galle Kuluɓa yalti aduna ñalawma hanki o ha joni toon to leydi Mali keddoroɗena ma en kaalen nelaɗo taw kadi ko Union africaine biteɗo Thomas Bonni Yaya gardinoɗo leydi Bénin kam tigui woni nelaɗo Union Afrique ari toon to Bamako e arde sete timmuɗo gam yurnitade wadde loygo mum ko fate banggue sumgoji jogorɗi wadde e nder leydi Mali kanko on wo tawti toon nelaɗo taw kadi ko Union européenne arɓe loyndade wonande sumgoji jogorɗi wadde
e nder leydi Mali ñande nogas e jeenayi nduɗo hen lewru ndu gonɗen kamɓene yidde mabɓe ko gueɗe ɗe kala yo ndew lawol beele moni kala yiito hoore mum e nder leydi Mali joni toon to leydi Mali keddotoɗen ma en kaale Fodore Ibrahima Boubacar Keita nde fodanno e koniyankoɓe jiyaɓe bas 1 taw kadi koye nder leydi ndi kamɓene ɓe keeɓi ballal mabɓe wonande kay ko Ibrahima Boubacar Keita hunenoɓe wonande ɓe keeɓi kene fotta wonde laaɗe diwoje nayyi taw kadi ko laaɗe koniyankoɓe tokosɗe iwɓe toon to Brésil caggal nde laamu leydi ndi woni kay yeehi toon to Brésil gam wadde commande mum ko fate banggue yogay laaɗe tokose taw kadi ko laaɗe diwoje biteɗe bañoje taw kadi ko biteɗe bañoje taw kadi ko koniyankoɓe jeeyi ɗumen kamɓe noon ɓe kolliri hen beela mabɓe no fewi caggal kadi Ibrahima Boubacar Keita wawi tigui sinude ko huneno wonande bas e nder leydi Mali joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en jaaha toon to Tuareg en taw kadi ko taweteɓe nokku biteɗo gourma ne tawe nder falde Tombouctou kamɓe noon ɓe mbiyete ko Keltamsek kamɓe noon so tawi debbo resama e mabɓe taw kadi ko debbo Tuareg so tawi resama serama ñande serande so ha weete mum to galle bamum to ko toon tigui heewi wadde feet mawɗo no fewi wara jawdi walla ni wara ngaari nodda wuuro ngo kala ɓe nodda bawɗi kamɓe buubaji e ñañoji mabɓe o ñanto ha yooɗa wo hollira yimɓeɓe kala o resonama kono o serama oɗo sanan ma o jooɗo lebbi tati pawɗi so tawi o yalti kala gorko jiɗɗo yo ar ɗum noon koye nder mabɓe jeeya taw kadi yaltini ɗum ko biyeteɗo taw kadi yaltini ɗum tigui ko goto jeeyaɗo toon biyeteɗo Ousmane Cissé walla mbiyen biyeteɗo Youssouf Cissé kam tigui yaltini ɗum toon to nokku biyeteɗo Gourma sen giwi toon to leydi Mali paaɗen ko toon to leydi Gambie to leydi Gambie Adama Barrow fuɗɗi jilu mum ñalawma hannde o e nder leydi ndi kala ma en ketto hen musidɗo men kodde nene Abouba rejo leydi men ndi fuɗɗima jillu ngo waɗata ɗo e nder leydi men ndi o fuɗɗirima noon ñalawma hanki o to diwan ñoomi mo wan noon fodde 44 mitin e nder leydi ndi no fotiri ɗum tan ma rokkuma ngam ɓattade ko wiite remoɓe wonɓe ɗo e nder leydi ndi ngam tan wawde haalde goƴaji muɗumen e woɓɓe kadi ɓe ganduɗa ko yinnoɓe ɓattade mo ngam kadi haalde goƴaji muɗumen wadde mbiyen ñalawma hanki o tacciri to banggue baaro to ngam tindade toon to diwan ñoomi o jaɓɓama toon jabbugal mangal o holliri kadi wonde de bridge woni tan pom ma waɗe hakkude kadi baara e banjuli ɗum noon ene wayno so tawi tan fuɗɗima liggey o ma kene tolno e ƴetta tan e dawal kene tolno e duuɓi 4 ɗum noon ene wayno o wi oɗon waktu hankatini o paari ngam gollude ɗum ɗon tene kadi mo sakkitiro tan e ɗin 44 mitin ɗe o waɗata e nder leydi ndi wonde tourné mo waɗato ɗum ɗon tan mo sakkitira mitin o ɗo henne e wuuro lamorgo ngo woni Banjuli ɗum ɗon tan nde no rokkimo ɓe mbi dosgal bitegal 222 taw arno ko hitande 1990 ko denen Abouba ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e sere kodde nene Abouba sen gewi toon to leydi Gambie Banjul paaɗen ko toon to Guinée Conakry jagorɗo kalfinalo ko fate banggue kaldigal ko wiyete communication joddima hanki e jaydiyankoɓe taw kadi koɓe jaydiyankoɓe laamu kamɓe jaydiyankoɓe privé kala ɓe joddima kamɓene ɓe dañi namdademo e holko saabi jayde leydi Mali holko saabi jayde leydi Guinée taw kadi ko jayde wiyeten RTG e holko saabi ɓeɗo hen lundiyankoɓe kewani dañde toon konguɗi mumen tene kewani saktu toon ɓattukoji mumen o holliti kala kay jayde lundo nde jiiɗa ɗo walla tan mbiyen kala jayde privé nde jiiɗa ɗo ko toon tigui lundiɓe ɓuuri wadde sembeji men lundiɓe meeɗa ƴewdade jayde laamu nde so tawi noon jayde ndeɗo hen wiyetede RTG ko jayde leydi Guinée kala hay goto haɗaka so tawi lundiɓe kolliri koko kaɗa ko kañumen tigui kaaɗi koye men hay goto haɗaniɓe e nder ɗiɗon jaydeli noɓe kaɗiraka jaydeli privé ɗi ni kono tigui woni ɗeɓe kaɗiraka jayde ndeɗo hen wiyetede RTG joni sen giwi toon to Guinée paaɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire taw kadi ko dental bitegal RHDP hanki ɓe jooɗima ɓe kuccodiri ɓe dokkodiri juuɗe hakkude Ouattara kamɓe bejje oɗo saaha mo gonen yidde mabɓe ko ɗoftodirde Alassane Dramane Ouattara hitande 2020 ma o ƴamtu 3e makko mandat ɗum noon addi mette mawɗe no fewi hakkude makko e biteɗo Guillaume Soro caggal noon oɗo saaha mo gonɗen yoga kay e jeeyaɓe landa mbiyete RDR kanko Guillaume Soro o holliti yoga e mabɓe ene cegnoramo e kala
saha kono oɗo saha mo gonen kankone ma o ƴeew peeje peccorde ha ganduɗa oɗo saha mo gonen dawrugol taw kadi ko leydi Côte d'Ivoire ndeɓi herƴude hakkude watara kame guiyam soro oɗo saha noon watara dañi ko yinno ko so tawi kay ko folde yoga e landaji beele kadi yoga e landaji ɓurɗi mantinade oɗo saha mo gonɗen mbawa jaggandemo koyngal beele omo ɓuura feeñde gam yidde wadde ko yiiɗi wadde e nder leydi Côte d'Ivoire ha joni toon to leydi Côte d'Ivoire keddoɗen ma en jaaha toon to leggal kokkoti nokko biteɗo o RCA en wonde nokko biteɗo DECO taw kadi ko riviera tonne kadi kene fotonde magasin uji jonɗi no fewi gonnode e dow caniveau ji taw kadi ko caniveau ji bilaɗi ko hen tigui ɓe mbanno magasin uji mabɓe ɗin kala kelama ñalawma hanki o oɗo saha noon yidde laamugo kay ko helde yoga e bitikaji tawiteɗi e sara laabi he taw kadi gone caniveau ji caggal so tawi diƴƴe gaari diƴƴiɗen taga yolade saabi ɗum noon ko ɓen joomen magasin uji ne kewi weldade hen carton ngaji ha ganduɗa hunde kala ronka yaade ɗen diƴƴe noon natta e galleji wona ko wiyete yolayro sen giwi toon to leydi Côte d'Ivoire paɗen ko toon to leydi Nigéria yoga e supporteur uji taw kadi ko iwnoɓe toon to Nigéria yoga hen kolliti wonande kay ko yanoɓe toon ko fate banggue clandestinement gam yidde hedda toon to Russie caggal nde coupe du monde gasi kamɓe kala ɓe bolkini toon ɓe donki artude aɓe joni no fewi oɗo saha noon Mohamed Buhari holliti yidde mum oɗo saha mo gonɗen ko laamu ngu yo yacco gam artiraɓe ko ɓuuri yawde e yaccade kamɓe ɓen heddiɓe toon to leydi Russie sen giwi toon to Nigéria paɗen ko toon to Guinée équatorial dialogue national e nder leydi ndi kala tewdiran o biyangema ko horejo leydi ndi laamiɗo leydi ndi guila hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi ha toon to leydi Guinée équatorial ñalawma hanki ɓe gudditi toon jonde ko fate banggue beldal hakkude mabɓe lundi ɓe beele kadi kamɓe kala ɓe mbawa wonde neɗɗo goto ɓe ɓamta leydi mabɓe kono teskama noon oɗon dialogue lundi ɓe garani hen caggal teskede guilɗen hawɗo saaha mo gonen yogay lundiɓe jiyaɓe e landaji certuɗe ha tente landa mbiyete ko seyi e yogay mabɓe cuwa taw ɗaccitede hayso tawi lamɗo leydi ndi hollitino wonande yogay mabɓe ma ɗaccite e nder oɗo dumunnamo gonɗen toon to Kenya paɗen Barack Obama ko hoorejo leydi Amérique wonno taw kadi jibinande mum origine to banggue bamum ko toon to leydi Kenya waɗi jiilu mum toon to Kenya ñalawma hanki o joɗodima e ouro Kenya ta taw kadi ko hoorejo leydi ndi kami lundiyanke kadi gana garɗuɗo biteɗo Raila Odinga kamɓe kala ɓe joddima gam haalde dawrugol leydi ndi oɗo saha noon o holliti addima ko yidde uddidde nokku mawɗo no fewi e nder leydi ndi taw nokku o wiyete ko sawtiki noon e ɗemngal Swahili firtiti ko nokku mo ganduɗa moftirɗo defte taw kadi ne waɗa internet taw kadi ganduɗa sukaɓe hewɓe ne keble hen beele kadi ɓe mbawa garɗinde defte mabɓe mbawa garɗinde jangde mabɓe ko wiyete duɗal jaaɓi ha terde ɗum noon ɓe kolliri nden inde kay koye ɗemngal Swahili ɓe mbi ɗum noon ko sawtiko kanko Barack Obama noon wo yeehi taw kadi koto bammakko jibina to wo yeehi to nokku biteɗo Kozilo ko toon tigui o yeehi caggal noon ko miñi ko debbo goto ko on tigui walliti ha ganduɗa udditoɗo hen nokku mahi oɗo hen nokku e hollirama noon hitande ujunnaje ɗe sappo e joyyi kanko Barack Obama wonde o ari toon to Kenya o dañani yaade toon gam ngakkede nden kay kisal wo hollitino so tawi maw arto e Kenya taw wonani hoorejo leydi Amérique ngan saga noon kala ɗo weela omo wawi yillade e nder leydi Kenya kala ñalawma hande o noon kanko Barack Obama omo ɗamina toon to Afrique du Sud gam waddemo toon discours ko fate duuɓi temedere Nelson Mandela taw kadi ko ɓatake garɗuɗo no fewi mo yiiɗi waɗande Nelson Mandela caggal hollidemo wonande kanko hunde kala nde waɗata o heewi tugnade koye peele Nelson Mandela ha joni toon to Afrique du Sud keddoɗen toonne kadi ko accident musɗo waɗi toon ñalawma hanki o ha ganduɗa yimɓe yonɓe mbasi toon pittali mumen yimɓe yonɓe mbasi toon pittali mumen kene foton yimɓe jeetato taw kadi ko asoɓe minuji walla ni mbiyen kene foto wonde yimɓe yonɓe no fewi kene foton yimɓe joyo mbasi pittali mumen e nder leydi ndi jafoɗon e nder leydi ndi toon to Afrique du Sud yimɓe jeegomo mbasi toon pittali mumen e nokku biteɗo Limpopo noon ko toon tigui min o woni caggal nde coura kuppi ko nden tigui sirki kewɗo sumi toon ha ganduɗa ɓeɗon jeegomo ko ɓen tigui cumi toon mbasi toon pittali mumen sen giwi toon to Afrique du Sud paɗen ko toon to leydi Libye ke yimɓe jeetato tawani en maayi e nder frigo caggal on frigo wonno hen tigui ko yimɓe yonɓe no fewi tene kadi hollirama kene foti wonde yimɓe temedere ko ɓen tigui ɓittono e nder oɗon frigo kamɓe noon ɓe gonno koye nokku biteɗo Jouara noon ne tawe e nder leydi Libye caggal on hen jeegom ko sukaɓe hen goto ko debbo wannoɓe mo on frigo noon guddiɓe toon nde ɓen gari ha ɓattingol wuuro dogui ɗacciɗon frigo kamɓene ɓe donki fofde e nder frigo waɗi ɗon yimɓe jeetato wasɓen pittali men kamɓe noon ko ñalawma hanki
hankiyoɓe jiita tonto Éthiopie hakkunde Éthiopie Eritére taw kadi ko taw kadi ko Isayasa kam tigi woni hoorejo leydi Eritére yettima toon to ñalawma hanki o toon to Éthiopie adi saɓe mbaw udditi toon ambassadeur mabɓe oɗo saaha noon hollitama kenal jam ne wifa hakkunde Eritére kam leydi Éthiopie caggal nde ɓe taƴodiri jokkodiral mabɓe hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e tati ko nden tigui Eritére jeyti hoore muma hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e jeetati ko nden tigui kareji mawɗi gaari toon ha yetti l'an 2000 ha ganduɗa kene fotta wonde temedere capanɗe jeegomo neɗɗo mbasi en pittali mumen oɗo saaha noon ɓe kolliti kamɓene maɓe gaddu jaam duumiɗo e nder hakkunde mabɓe kala. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Njolam Jaberi fonna wonde ko haali Abouba toon to leydi France ma warani hen ñalawma janggo caggal nde coupe du monde yetti toon to leydi France waɗi noon yimɓe hewɓe porfiɗɓe gam yidde wujjude ha ganduɗa waɗi kene foronde capanɗe nayyi eko fawi taw kadi ko dadiɗo gañima hen kene foronde temedde ɗiɗi eko fawi suka kam tigui woni ko jagga hen oɗo saaha ne tawi e cuuɗi dumbirɗi ɗi leydi France. musidɓe tedduɓe ɗum ɗo wonno komin tonga noon kabaruuji men ɗemngal Pulaar to leydi Gambie koddanene Abouba so gueno haaji ñalawma janggo ko fate joolam Jaberi ma haali Abouba aranene joolam Jaberi no hannirta ni hen ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Saar Abdullaahi Saar ene waɗi erago kala ɓi pullo jiɗɗo jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa yo tinno naata e fedde heɓlo sukaɓe Afrique. musidɓe tedduɓe e tinnoɗen nottoɗen fedde heɓlo sukaɓe Afrique. fedde heɓlo sukaɓe Afrique yawani mbaalu yawani mbeewa yawani nagge yawani puccu yawani gertogal. so tawi aɗa jogui nagge ma aɗa wawi rokkude heɓlo sukaɓe Afrique bisimilla maɗa. fedde heɓlo sukaɓe Afrique yiɗi ko mahde cuuɗi garɗuɗi gam dumbude hen sukaɓe meɗen beele dokken ɓe gurdam moƴƴam. musidɓe tedduɓe tinnoɗen nottoɗen fedde heɓlo sukaɓe Afrique yo jaam Allah hiran en kettuki malaki jaam.